wimo ala ɗum min mbattat ɗum e programme mamin ndew ɗon min jetto galle hayso tugaji galle ɗe tan min tawa ɗumen ɗon yettode wodiri Allah namin jiiri ni wuro ngo e galle o min ɓeydima weltade yo Allah ɓeyduɗo moƴƴere yo Allah ɓeyduɗo moƴƴere yo Allah waɗɗo moƴƴere tinnoɗe julɓe dente ɗe oto kaɗe ɗum e rewɓe ɓe sa yi to Arabie Saoudite hay bisuji joloteɗi ɗi waɗi ko banggue ɗo rewɓe joɗoto e banggue ɗo rewɓe joɗoto ala fo ɗo Allah wi dental woto rewɓe gara hen min jeyani ɗum taw ala e qur'ana ala e hadis ene wiya noon soɓe gari yoɓe garne poti ardude ɓe gonoɗe poti wonde so wayi noon tan ko hula hen ko dañete